Min mbiyetee ko Hamme Silla, ɓurɗo anndeede Hamme Fall. E jeyaami ko Njuwaalo, wadde ɗo e Njum. Eeyi. Donc so affaire football o, ko nganndu-mi ko heewaani, min ga mi yaɓata bal boom ni. Kono kam mbiɗa anndi kam inchallah ene heewi désordre. Les désordre ne heewi toon. Te kadi affaire o kadi, il faut yimɓe ngannda affaire o ko enen fof ndenndi quoi. Yaltaani wuro ngo. Faawi walla faamaani? Alaa histoire, alaa violence quoi. Min ko ɗum tan njiɗmi yo accu toon nene. Parce que sukaaɓe to so njahat toon nene, wonaa mawɓe dal, wonaa hillifaaɓe kadi aussi. E waɗi hillifaaɓe kadi, e waɗi heen ɓurɓe heewɓe heen kono wonaa hillifaaɓe. Ɗum noon affaire violation o, min so mi dañi, yo acce walla uste. Njum enen fof heen gootum. So Njuwaalo gañiima, en waɗi ko Njum gañi. So Yaakaar gañiima, ko noon. So Sindiane gañiima, ko noon. So Duppo gañiima, ko noon. Donc il faut mbaɗen ɗum fair play quoi. Jeyaami ko Njuwaalo. Eeyi. Jaaraama, merci. Jeyaa leegal Yaakaar. Eeyi, doole, doole, ahan. Min kam mettimi e tribune o tan ko kala leegal garɗo, sino waɗa supporté, joomum wonata tan ko ƴettaade, te ɗum jaraani. Ƴettooje joomum en poti waɗde supporté haa wela, taw jaraani ƴettooje. Ɗum tan minen min ngoytoto e tribune o, kala leegal garɗo wiyata ko minen ɓurma waaw ƴettooje, taw ɗum jaraani, neftaani. Te neftaani ko supporté tan, sa supporti hannde njaha taw alaa ƴettooje, alaa dukka, alaa haydara. Minen ko ɗum tan min woni heen, min ngoytoto heen quoi, mais alaa goɗɗum. Ko ɗum tan min njoginoo ko min kaala heen. Kala leegal baawɗo arde ina waawi waɗde supporté sans ƴettooje, parce que minen ko ɗum min njiɗi heen. Kono ƴettooje comme ça joomum en ngalaa jiknaaɓe, kono ɗum ɗoon. Jouer dow jam, mbaɗa supporté wel, taw alaa ƴettooje, alaa dukka, alaa haydara. Eeyi, parce que yimɓe noddi ko fair play, ɗum noon ko ɗum woni fair play, mais so tawi joomum en ngar stade, ina nduga, ina ƴetta, ɗum hannde natti wonde fair play, te fotaani wonde heen. Eeyi, ko ɗum woni yiyannde men ɗo tribune. Ok. Ok. On wiyee Moussa, ne yetee Sy. To jeyeɗaa? Mbeɗa jeyaa ɗo e leegal Yaakaar. Jooni darnaa men ɗo en hannde ko pour arno namndaade ma, holno njiiɗaa nawetaan Njum o, aɗa yahara ƴeewo stade? Bon, en fait, moom nawetaan Njum, sincèrement, ne waawi wiyeede chapeau, parce que dès le début, nawetaan o nen marche comme il le faut, sans ne yaara e nder discipline, peu importe ko waawi heen yiyeede fof, altercation ngaji tokoosi ɗi, discipline o déjà nen nder heen, no waawi waade fof déjà. Parce que presque ko population fof ko neɗɗo gooto, ko ɗum waɗata ɗum. Ɗum waɗi nawetaan o ne weli, parce que ne waɗi niveau, ne waɗi jeu. Récemment match aji ɗi, c'est ça moom, vraiment nawetaan o ne weli. Donc cela veut dire que a yiyaani heen problème gooto? Inconvénient gooto njiimi heen, par exemple, ka supporter uji, les insultes. Ɗum noon kam ko acte d'indiscipline baɗaaɗo souligné e nder heen. Ɗum rek moom haɗi nawetaan o welde à 100%. Parce que so tawi supporter uji ne mbaɗatnoo supporter rek sans les insultes, nden kam sincèrement ma wel haa no feewi, no feewi, no feewi. Ko ɗum rek foti waɗeede, ɗum rek foti waɗeede souligné, sincèrement, parce que ko ɗum tan, ɗum tan min njii heen comme genre, so tawi ne wiyee des lacunes, sincèrement, ko ɗum rek, ɗum min njii heen. Woni supporter uji ko ƴettoto ko, so ɓe mbaawino rek wallude yimɓe, aɓe mbaɗa supporté, comme no heddiiɓe mbaɗirata ni supporté, taw alaa ƴettooje, alaa ko ɓurata ɗum feewde, sincèrement. Merci Moussa, a jaaraama pour interview o. Te ay équipe aji hikka ɗi waɗi changé. Ok. Équipe aji. À propos e arbitre aji ɗi, ko woni e ɗum ɗo ma ko? Bien, c'est en tant que DJ, parce que mi haalat, kaalanmi ko sport quoi, parce que min so mbeɗa haala sport mi haalata neɗɗo, mi watta cité goɗɗo walla goɗɗo, non, non, kaalanmi ko sport. En tant que ko nawata leydi ndi yeeso, ko nawata Njum yeeso quoi, ko nawata kadi football o yeeso quoi. Parce que min ça fait 18 ans de carrière mbeɗen e nawetaan o. Nawetaan gila mi woni cukalel kadi haa jooni mbeɗen heen quoi. Eyyi, mi yehi départemental. Bonjour, chers téléspectateurs de la Ngatamari TV. Hannde amin njaarno waɗeede micro-trottoir ɗo e nder jeere Njum nde, ainsi que e nder leeɗe ɗe pour concernant nawetaan Njum o. Amin njaarno ƴettoyde impression ngaji yimɓe ɓe, woni kamɓe yahooɓe to e stade, genre problème aji gonɗi toon ɗi, ko ɓe njii heen ko metti ɓe e ko weli ɓe heen. On a eu à interroger quelques personnes, ɓe kotti amen impression ngaji maɓɓe. Jooni nak, e nder impression ngaji ɗi, on a remarqué que problème aji heewɗi heen faati koye banngal ɗum ɗooji ɗi, ƴettooje ɗe, ene wonde hareeji ɗi. Et aussi concernant l'arbitrage, ɓe mbii ko arbitrage ɗi ne manque nanondirde. ɓe nanondirani no feewi. Concernant supporteruji ɗi, ɓe mbaɗi heen remarqué ɗum ɗo, hareeji keewɗi ene wonde ƴettooje keewɗe, ko ɗum ɓe mbaɗi heen ɗum ɗo. Ɗum musiiɓe heen no feewi, kamɓe yahooɓe stade pour yeeɓoyde ballon. Bon, concernant organisation o, ɓe mbiya am jogii heen bonne impression, organisation o ne moƴƴi. Ɓe mbaɗa félicité zone Njum o no feewi pour organisation. Terminé, amin mbaɗa remercier no feewi jotɓe ɓe jaabaade amen e interview o. Au niveau du caméra, c'était Dieynaba Thiam, Binta Seck pour la présentation et Samba Thiam pour la réalisation. Merci.